bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar jaam hiire moon hande ko ñalawma alhamis hawri ko 15 lewru janvier hitande ujunnaji 25 habaruji moɗon ndemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗe mawlugide ɗon ko toon to Washington e tugnade kadi ko yalti e Fox News e CNN hono kanko Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis o wi wonde so tawi gouverneur uji ko wayno Minnesota ko wayno Californie ko wayno New York ɗum noon ko état démocrate en jaɓani liggudade makko jaɓani jabde jamiroje makko kanko hoore makko déclare o ko wiyete en insurrection ɗum noon ko wattude leydi militaire ɗum hadde kala ko woteji baɗoji hitande ujunnaji 26 habruji men international ko to Amérique latine puɗɗoɗen kamɓe guérillaji ɗum noon ko goomuji gonɗi toon kaɓe haɓeteɓe ko fate nadude rende leydi mumen ɓe mbi wonde ko ɓe ndendu oɗo saa joni ɗum noon ko hakkude kamɓe Venezuela e Colombie ɓe ndendi dole mabɓe pour dartade Amérique habaruji men international ko toon to Sénégal cakkito tan ono kamɓe aɓa farba ngom ene wayno ɓe keeɓi yamirore ummade toon to bâtonnier mo leydi Sénégal gardiɗo avocat ji leydi Sénégal wiide wonde koye poti wadde conférence holko ɓe paami oɗo saa joni ko Yacine Fall haali ko takki client mabɓe ko ɗum noon ko affaire ɗiɗo téléphone aji en mbawata jokkodirde Tijane Niang ɗum noon so tawi Allah jaaɓi ma wartu janggo siftinde on tan ko ñalawma alata woni coupe d'Afrique des nations yahata jaaɓi ha tirde mum ɗum woni final hakkude kamɓe Sénégal e kamɓe Maroc kono noon en wayno ko ñande aset kamɓe Nigéria maɓe potto e Égypte ɗum noon ƴeewe hol 3e place e 4e place ma en gartu joni jañoɗen e ɗiɗo titre uji Radio Jowol Sare International dole lingu gondiya kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men mbinɗen ni ko États-Unis hande ɓurata hewde e ɗum noon ko tugnade ko yalti e winda journaluji kewɗi surtout journal biyeteɗo Rolling Stone en wayno ko kanko Donald Trump konguɗi ɗi gajorto ɗum noon ko noddi ko wiyete insurrection ɗum noon en wayno oɗon ko article meɗɗo hutorede e nder États-Unis en ko noon laabi 30 laawol cakkitingol ko hutorama hitande ujunere 1992 ɗum noon de kanko ancien président George Bush tokos nde wonno e laamu ɗum noon ko haareji bonnoɗi toon to Los Angeles caggal nde ɓeɗo policier naypino hono kanko King woni ko seppuji mbaɗino toon to Los Angeles Californie ɓuuri hewde bonni guure kewɗe bonni surtout yen nokkuji kewɗi ɗiɗo ɗo Los Angeles taw ko business aji gonno donc kanko George Bush oɗon sawo namdi wonde ko e yamirore kadi walla e ɗaɓɓani umminde e gouverneur gonnoɗo oɗon saaha toon to Californie kanko Peter Wilson wonde ko kamɓe militaire uji ɓe garɓe balla rende hono to leydi Californie ɗum noon ɗum koye hitande ujunere 1992 ɗum ɗo fof noon en tugnade ko constitution ko haalate so tawi kanko président o yamiri militaire uji yo gar hankkadi gona e laamu gona e guure walla gona e won état ji firti hankkadi ala fof business aji goɗɗi ɗi ganduɗa kamɓe état ɓe jogui ko kamɓe gouvernement fédéral ɗum noon ko ɗum woni Donald Trump mono continue hande tugnade hande e oɗo journal surtout biyeteɗo Rolling Stone ko haalata omo continue hande hutorade konguɗi wiide wonde ko wotoji hankkadi sohlani ne kaale ni tawde état ko wayno Minnesota e ko wayno Californie ko wayno hawnaki New York en continue hande dartade laamu makko dartade jamiroje makko dartade kadi programme mo jogui surtout habde émigré ji ɗum noon en wayno ko kanko hono maw hutoro
o galɗon kuulal noon ɗum noon tugnade kadi ko harala ko fati constitution ko kalaten ko ɓuri hewde e galɗon kuulal wonata tan ko so tawi kamɓe ardiɓe toon to état ji walla ardiɓe toon nokkuji ɗi ganduɗa ko en guure ko en mairuji kamɓe koye maɓe donki dañji doole ɗe ganduɗa ɗeɓe dartini ɗiɗon seppoji so tawi ɗiɗon seppoji ko bonnoji ko ɗum waɗi nden ɓe kamɓe poti yamirde ɗum ɗon yoɓat ko waɗi hen nokkuji kadi ne ganduɗa kamɓe ardiɓe ɗeɗon guure walla ardi ɗiɗon état ji ɓe cohlani ni yanno yamirde ɓe cohlani ni kanko président en o jogo permission maɓe wawi wadde gueɗe ɗe ganduɗa so tawi gongira e gonga yimɓe naatɓe ɗiɗon nokkuji walla wonɓe ɗiɗon nokkuji ko yimɓe ummiɓe caggal leydi walla ko yimɓe andiraɓe ko yimɓe bonɓe ene bonna leydi ndi ko ɗum waɗi donc kanko Donald Trump mon continue oɗo saa joni wiide wonde ko so tawi gongira e gonga kamɓe ardiɓe ɗiɗon état ji surtout ɓe jaɓani gueɗe makko kadi ene wayno ko won ñawoɓe wonɓe ɗo kadi ɗum noon tribunal uji enen continue hande dartade jamiroje makko kanko ko noddo oɗon article ɗum noon oɗon article firti wonde ko so tawi o noddi ɗum woteji ponnoɗi wadde hitan ujunnaji ɗi e nogas jeegom ɗum noon ko suɓade sarɗiyankoɓe wadde ɗum noon koko jogori haytude ɗum ɗo fof kadi kanguɗi makko ɓeydi kadi hewde ko caggal nde kanko hoore makko gonɗini wonde ko hono woteji ɗi so mbaɗi e nder hitan ujunnaji ɗi e nogas jeegom ene wayno ko kamɓe républicain ji koɓe perdoɓe soɓe perdi noon firti wonde ko kanko Donald Trump kanko hoore makko ene wayno ko jogorɗo ittede laamu ko jogorɗo wadde empêchement ko wawi wonde fof ene wayno ko haraleɓe hewɓe sarɗiyankoɓe kaalino ko ɓooyi mbi wonde ko gajoto ko ɗum woni ko yiɗi wadde kono noon ene wayno oɗo saa joni ene wayno kamɓe fof kamɓe démocrate en e ɓe pewnti banggue maɓɓe kamɓen so tawi ɗum ɗon yonti hono kanko noon gardiɗo justice toon to Minnesota nder konguɗi ɗo haali kadi wi wonde ko so tawi tan Donald Trump kañum ho ummanima ɗum ɗon kanko gardiɗo justice toon to état biyeteɗo Minnesota kanko kadi ko Allison pour wonande anda kanko hoore makko ko julɗo o wi wonde so tawi Donald Trump umminima ɗum kanko hoore makko ene wayno ko eɓe jogui peeje maɓɓe kamɓen ɗeɓe gaddoyi pour dartademo pour habdemo ko kanko Donald Trump ɗum noon a haali ɗum ko kanko attorney general wonde walla toppitiɗo justice toon to leydi Minnesota wonde kanko biyeteɗo Allison sifti noon aussi ko neɗɗo ko ɓalejo kadi ko julɗo kanko ardi justice toon to Minnesota ha hande kabaruji meɗen toon to Minnesota tumnade kadi ko winda toon to Fox News ene wayno ɓe mbi wonde ko procureur uji gouvernement fédéral liggotonoɓe toon surtout wonnoɓe toon to état biyeteɗo Minnesota joyo mumen ene wayno ceekama ɗum noon kadi ko yamiroɗo ummide kanko gardiɗo justice leydi ndi hono e kanko dewɗo e makko hono kanko Todd Blanche ene wayno ko kamɓe mbaɗi ndeɗo yamirade pour ɓeɗo procureur wonnoɓe toon to Minnesota e ɗum noon e surtout ene gardi ɗum en o yoɓe ceeke ɗum no fof ko ari ko caggal nde kadi nde ɓe mbi wonde ko ɓeɗo procureur wonɓe toon to Minnesota ene wayno jeddodiri e mabɓe kamɓe laamu ngu ko fati pellugol bangol toon ɗum noon ko adi fof pellugol oɗo debbo biyeteɗo Rene Gold jaaro duuɓi 37 e kadi pellugol gargol hankingol toon to Minnesota ɗum waɗi donc ñande alarba ɓenɗo kanko procureur ɓurnoɗo wonde to joga toon tol hon Thompson ene wayno kanko hoore makko yamiroɗo ummima toon to département justice o sekam ɗum ɗo fof noon ko siftin ɗon ko haareji gonɗi hakkude kanko gouvernement makko kanko président Donald Trump e gouvernement Minnesota e ɗum ɗo surtout enne kadi ko gueɗe tugnade hande opposition kala walla démocrate en walla tugnade hande haralaɓe ko fate politique ko kalata ɗum ɗo fof ko peeje ɗe o ƴewata kanko Donald Trump surtout yenna ko wadde fitinaji kewɗi e nokkuji surtout état ji démocrate no laami walla ɓeydude ɗum mawnude ha kene yetto leydi ndi fof beele mo déclare ko wiyete insurrection on acte so tawi waɗi ɗum tawde kadi article uji kalanoɗi ko adin ɗi ko hadde kala ko wiyete wotoji han kadi arde e hadde kadi kala ko wiyete en kanko président Donald Trump ni mandat makko han kadi wiyeden gas ene wawi heddade e mandat makko hande o maayi fof walla hande wela o pour ɗum noon nan ko hunde nde ganduɗa en ko hunde haalanode guila e campagne makko surtout wonande foɗodiranoɓe makko guila e républicain ji d' abord ha yetti kamɓe démocrate en ɗum noon ko ɗum woni ko kewi ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo sa joni kamɓe département justice en wayno ɓe ceeki oɗo procureur gonno toon tugnade hande ko yalti ummade toon to Fox News kadi e gueɗe ɗe ganduɗa kanko procureur ko sali ko nde ɓe kuccini ɗum ɓe mbi wonde ko alay saago enquête gorko oɗo Rene Gold o ƴeewa e muɗum bonandeji pour addande ɗum caɗele beele kamɓe département justice affaire mabɓe ne deeƴa toon ko ɗum waɗi donc kanko Thompson o sali rewi hen tan ko sekede mo poste makko ha hande ummade toon to Washington kadi ene wayno ko hay sindo kamɓe démocrate walla leydi ndi fof oɗo sa joni ne jogui
hulol on jogi kulol sababu kanko Donald Trump haaluji makko ɗi en hadde surtout en kala ko fati États-Unis ko wowno walla constitution ko yamiri ko fati woteji ko fati dejre ene wayno ko kanko gardiɗo jogiɗo konngol toon to Maison Blanche hono kanko Levitt Caroline o wi wonde ene wayno Donald Trump ko hutorto ko fof pour insurrection o wi ɗum ɗo fof ko gajuruji tan ene wayno ko kanko Donald Trump ala fof ko waɗata jogor wadde hunde kende ganduɗa kene lundi lawol ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ene wayno ko kamɓe républicain so ƴeewama sarɗiyankoɓe surtout wonɓe toon to ardiɓe toon to suudu représentant ji walla ardiɓe toon to Sénat kamɓe koye maɓɓe ɗum ɓe kala mbi wonde ko Donald Trump ko haala fof ko haaluji ɗum gajuruji tan kono ala hen ko jogori wadde tawde andi ɗum ɗon ko hunde lundinde constitution ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gouverneur Walz mo gardiɗo toon to Minnesota e kanko maire mo Minneapolis e kanko kadi gardiɗo justice état Minnesota no wurno oɗo sa joni ɓe fewnude kayitaji maɓɓe pour en cas kanko Donald Trump o ɓeydi militaire uji toon to Minnesota walla o wi wonde ko hankkadi o fawi junngo makko Minnesota wonde ko leydi hankkadi watti ɗum état militaire ɗum woni insurrection ene wayno ko kamɓe koye maɓɓe maɓe jahta tribunal uji ɓe kaɓa e makko ko wawi wonde fof ne wano oɗo sa joni tribunal uji won hen ñawoɓe enen dokkimomo kanko Donald Trump gonga e gueɗe ɗe waɗata ɗe kono noon ko ɓuuri hewde gullitali gouverneur uji ko wayno gouverneur mo Californie koni gouverneur mo Illinois gouverneur mo Minnesota e kanko gouverneur même mo New York walla gouverneur uji walla maire uji kewɗi ɗi ganduɗa taw ko guure démocrate en laami wani ko ɓuuri hewde e kawuji mum kanko Donald Trump rokkama fenade kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji meɗen international guiɗoɗen ko toon to Amérique latine tumnade kadi e habaruji bindaɗi toon to Fox News wi wonde ko guérilla ɓurɗo hewde doole paji yimɓe ɓe ganduɗa taw ko haɓeteɓe pour sowde gendiji men fewnitade pour wawde rendinde doole mabɓe ɗum noon ko dartade kanko Donald Trump gueɗe ɗe o yiɗi wadde toon to Venezuela e gueɗe kadi ɗe o yiɗi wadde e leyɗele goɗɗe gonɗe Amérique latine ɗaɗa hande Fox News ko haali mbi noddali walla jokkodiral ɗeɗo pelle e guérilla gonɗo toon to Amérique latine ari ɓeydi arde toujours ko caggal nde kanko Donald Trump nde o nelton militaire uji toon to Venezuela o difti hono président muɗum Nicolas Maduro ɗum ɓeydi gemmudeɓe kamɓe ɗiɗo groupe aji e surtout di kulol wonande mabɓe wonde ko Amérique ha ndege ne jogui anniye neldude militaire uji goɗɗi donc tungaɗa hande kadi Fox News ko haali mbi ko noddal ɗi kadi ne wayno ko dumunɗo ɓenɗo en ummade toon to groupe ɓurɓe hulede toon to Colombia waddi ɗum biyeteɗo Nestor Gregorio Vera gandiraɗo Ivan Mordisco e kadi en wayno noddal ɗi ɗon kadi koko mbaɗa e vidéo ji pour noddude wonde ko groupe aji goɗɗi lundiɓe walla haysindo wonde ko ɓe beldani ɓe mbawa waddude jungo e fandu pour habde e Amérique tumnata hande Fox News en wayno ko vidéo haali hen wi wonde ko haysindoɓe mbaɗi en jooɗima ken wona duuɓi sappo ɗiɗo groupe aji fof ne kaɓa oɗo sa joni ari temps hande kamɓe fof ɓe mbawa wontude fedde wotere ɓe mbawa kadi dartade ɗe Amérique ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo sa joni kamɓe États-Unis eɓe kuli wonde ko ɗum ɗo en so tawi ɓe nelli toon militaire uji toon to Venezuela walla toon to Colombia e kanko Donald Trump no wirno hawnaki ma addu kadi guerre mo ganduɗa hen jogorani gas ɗum noon ko ɗum woni républicain et démocrate en ko hulanno wonde so tawi ɓe puɗɗima toon guerre hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Venezuela walla leyɗel bawɗe wonde foof en wayno ko hawnaki ɗum ɗo kadi koko jogoro wonde ne guerre mo puɗɗino toon to Irak to ni hande kadi ko yalti toon to Washington tumnade kadi service aji walla tumnade kadi CNN ko windi hono kanko Donald Trump o yamiri o kamɓe militaire uji toon to Pentagon yoɓe mbawa rendinde gueɗe ɗe ganduɗa matériel kutorteɗo surtout so tawi peliti eɓe janoyo toon to Iran ɗum noon siftinde on tan ko hanki kanko Donald Trump o haalino e nder média social makko wi wonde ko o heeɓi wonde habar walla o tintinama wonde ko hareji walla seppoji gonɗi toon to Iran ɗi woni ko yimɓe nangueteɓe hen walla yimɓe bargol ngol natti e ɗum noon ko jaam woni toon donc ne wayno ko hande kadi ko yalti wonde ko kanko hoore makko yamiri ardiɓe défense leydi ndi yonde ndin kala matériel mo ganduɗa ni wawi hutorede pour yanoyde toon to Iran ɗum noon kala ndi wawi ƴeftude décision siftinde on toon jangol makko toon to Iran ko non seulement ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu ko ɗum o yiiɗi wurtude Donald Trump kono aussi ene wayno ko Donald Trump kañum hoorumum sibabu nde oɗo sa joni yiɗi contrôle de gueɗe partuɗe e pétrole yiɗi ɗum woni kanko Donald Trump mo ƴeewa hutorade oɗo sa joni seppoji bawɗeji toon to Iran surtout contre laamu mabɓe kamɓe Iran e kene wiya wonde kene ɓuuri 60 neɗɗo maayi hen
hutorade ɗum noon pour yande kamɓe laamu gongo toon to Iran ɗumen nokkuji ɗi mbawi wonde fof andaka noon kanko Donald Trump est ce que haaluji ɗi o haalno hanki walla heccangi ɗi fof ko haaluji makko ko gonge makko kono noon ko wawi wonde fof oɗo sawo e oɗo ñalawma alhamis o wawi yamirde wonde ko kala matériel mo ganduɗa ne wawi fewnitede pour hutorede ko fate so tawi pelli yanoyi toon to Iran yorindine toon to Sénégal e tungnade kadi o yalti toon to Sénégal hono tribunal correctionnel gonɗo toon to Dakar ene wayno ko ɓe jaltini ñawora hande alhamis 15 lewru janvier hitan ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ndeɗo ñawore noon ko affaire kanko ex commandant de la gendarmerie Ibrahima Dramé ɗum noon ñawore nde o ñawdano e kanko général Moussa Fall e colonel uji ɗiɗi Abdou Mbeng e Cheikh Faye e tungganade e ñawore mabɓe koɓe jaltini ɓe mbi wonde ko kamɓe tribunal ɓe mbi ɓe tawi wonde ko kanko Ibrahima Dramé ko takka ko fof ene wayno tawama ko kanko toñi ɗum noon ne wayno ko kanko hoore makko Ibrahima Dramé o ñawama yo sokki duuɓi ɗiɗi hen taw hen hitande ko hitande ferme ko kaso wonata ene wayno ko juge o kadi wi wonde ko hono colonel Abdou Mbeng e Cheikh Faye kiɓe en gonka kono kañumen koyemen namdaki kono noon ha hande wayno ko kamɓe Seneweb kadi ɓe mbi wonde ko wayno ko kanko général Moussa Fall kanko hoore makko ene wayno intérêt ji makko dommage uji ɗi wiya yo kañumen ɓe jaaɓi heɗade ɗum ɗon ha hande tugnaɗe article o ko kanko ancien commandant de la gendarmerie Ibrahima Dramé o ene wayno o ñaawa ko sibabunde kanko hoore makko menace uji ɗi waɗi contre menace uji ɗi kadi ko wiide mo wara walla omo waɗa gueɗe bonɗe contre ɓeɗo e surtout kadi contre état Sénégal ko wawi wonde fof ɗum kadi ko ñawore yartu ha hande toon to Sénégal tumnaɗo hande Seneweb hono kanko maître Boubacar Cissé ɗum noon jeeyaɗo e avocat ji kanko Farba Ngom o wi wonde ene wayno batini toon to Sénégal ɗum noon ko gardiɗo avocat ji toon to Sénégal ene wayno o rokki yamiron hono avocat ji kanko Farba Ngom yoɓe mbaɗ conférence kamɓe ɓe kuccita e jeyndiyankoɓe kuccita e public ɓe kaala kamɓe holko woni koɓe paami e client mabɓe ko takka ko ɗum noon kadi ene wayno tumnade hande avocat maître Boubacar Cissé ko haali wi wonde ko oɗon autorisation ari ko caggal nde kanko Yacine Fall ministre toppiriɗo ko fate walla gardiɗo ko fate justice toon to Sénégal haali wi wonde ko Farba Ngom téléphone aji tawami muɗum donc ɓe mbi ha hande tugnade Sénégal oɗo ndeɗo yamirore ma rokkiɓe kamɓene carte blanche ko mbiyata carte blanche pour addude kala ko ɓe paami ko fate ɗiɗi événement ji e ko Farba Ngom takka ko ɗiɗi téléphone aji e surtout kadi kamɓene laɓɓinde hen yimɓe laɓɓinde hen wonne client mabɓe so tawi ɓe jogui koɓe kaali ko wawi wonde fof ene wayno ko ñalawma e heure nde oɗon conférence waɗata mais haalaka taw kono ene wayno ken fonno wadde balɗe garoje donc siftinde on tan ko goto e gardoɓe toon to kasuji hono kanko biyeteɗo Guèye ene wayno kanko hoore makko ari hande kadi toon to tribunal notade ñawoɓe ɗum noon ñalawma hande alhamis 15 lewru janvier hitande ujunnaji nogas jeegom e ɗum noon kanko kadi ko kanko tuuma wonde ko kanko rokki ɗiɗo téléphone aji ɗiɗi hono kanko Farba Ngom ene tuumani ɗiɗo téléphone aji ene wayno ko hen goto ko téléphone makko mo rokki Farba Ngom o ko wawi wonde foof ene fada hono kamɓe ɓeɗo avocat ji kanko Farba Ngom hollo ñalawma ɓe ƴeftata nde mbaɗata conférence mabɓe pour jabade ko kanko Yacine Fall ko haali koko fati client mabɓe habruji men international cekkitorɗen hande ko toon to Sénégal tugnade kadi ko winda toon to Dakar actualité hono kanko procureur général gonɗo toon to haute juridiction ɗum noon cour suprême e nder kadi rapport mo waɗi ɗum noon ko yeddude walla salade kanko hoore ma ɗaɓɓade ummide toon to ko mbiyata commission réexamine pour ruttitade dossier walla ñawore wonnode hakkude kanko Ousmane Sonko oɗon saha taw wonno e lunde e kanko e contre makko kanko Mame Mbaye Niang on saha gonno du ministre e laamu Macky tugnade procureur ko haali ko ene o siftini gueɗe ɗe ganduɗa bannoɗe ha kanko Mame Mbaye Niang o porti plainte Ousmane Sonko ɗum noon ko Ousmane Sonko tawni wi wonde ko won rapport gonnoɗo ko fate en gummiɗo toon to inspection générale des finances e taw kanko hoore makko Mame Mbaye Niang inde makko naala hen kanko procureur général o haali kadi o siftini holko woni sababu article biyeteɗo 92 oɗon article kadi ene wonde ko gonga ne faami ene windani hen wonde ko so tawi ñawore waɗama ñawore nde ne wawi artirede so tawi won gueɗe kesse jiitade hen walla so tawi kadi gueɗe gaddanoɗe e ndeɗo ñawore nde tawama kadi won hen ko
wona non fonno yaarude kono ne wayno siftini kadi ne wayno ko Ousmane Sonko nde ñaawete oɗon saha nde kañum hoore mum wawan addude kala ko wiyete justification pour ko haaluji ɗi haaldi e kadi ne wayno ko kanko hoore makko o procureur kadi waali kadi wi ene faama oɗon saha rapport mo biyeteɗo ene wayno ko kala ko fati finance oɗon saha ene wayno ko kanko wona ministre kanko Mambay Niang wonno e oɗon saha e oɗon nokku wonno ɗon ko ministre toppitiɗo ko fati finance ko way wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kanko procureur o e ɗiɗo halluji noon surtout ndeɗo ɗaɓɓande ummin toon commission pour ƴewtade ko fate ñawore makko kanko Ousmane Sonko e kanko Mambay Niang ndeɗon ɗaɓɓande taw kanko ministre toppitiɗo ko fate justice ko kanko hoore makko jaaɓi ɗum o ɗum ɗon ko hunde nde kamɓe cour suprême e poti ruttade hen ko yacci par ce que ko hunde nde ganduɗa ko enen leeri ha may par ce que ha hande ala ko yalti e ko fate en ko mbiyata gueɗe kese ɗe kene semtina walla kene gonɗinama kanko Ousmane Sonko ko takkuno en hono Mambay Niang ko tumnana hande kanko procureur ko haali o wi wonde ko cour suprême ne foti ƴeftude décision mum ko yacci par ce que ɗeɗo kadi gueɗe kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kulɓinode walla dentinoɗe kamɓe cour suprême leydi Sénégal pour ko fate rokkude kadi inde moƴƴere e cuuɗi ñawoje toon to Sénégal ɗum noon siftino tan ko kanko Mambay Niang ene wayno ko yontirɓe nde kadi o portini plainte hono avocat ji nayyi Ousmane Sonko kalɗi kadi e conférence mo presse mo ƴeftuno gueɗe ɗe ganduɗa ene takka mo gueɗe ɗe godani ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha ene fada hono kamɓe cour suprême est ce que ɓe jogori jabde uddidde ndeɗo ñawore wannode e laamu makko kanko Macky Sall ndeɗo ñawore kadi siftino ɗon ko sibabude muɗum ko kanko Ousmane Sonko o soka ko sibabude muɗum kadi ne wayno ko haalteɗo joni pour candidature hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeenayyi kanko wawa wonde candidat illa caggal hitande ujunnaji ɗi e capantati ɗum noon ko ɗum Ousmane Sonko yiɗi oɗo saha joni uddite so udditama beele ne rokke gonga kañum hoorem tan ene wawi wonde candidat donc tumnata hande procureur il faut ko kam cour suprême au Sénégal ɓe keñoɓe ƴefta décision. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sayre habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamisa 15 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom gasi alaɓe en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi musidɗo moon Amadou Touré haldanama on.